Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadama nde kala min bismi won e kelle gadanero min jaydeji alkamis nogas nayi lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadanero ɓindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde le soleil ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi hanki o sanga batu jagorɗe kanko hoorejo leydi ndi o erima gouvernement o nde wara ha joni jokkude tinnare to banggue daranade ɓen ɓe ganduɗa ko kay jayra e ɗam ilam kanko hoorejo leydi ndi o arti yiide ni daranade ɓen to banggue kotkiji mumen kono kadi to banggue wonande ndema cellal faggudu to banggue jangde hani gueɗe patuɗe e gurnameji mumen kanko hoorejo leydi ndi o arti hen kono jayde le soleil ɓe garti omo ganduɗa ko Déthié Fall gardinoɗo PRP tawtoyɗo mouvement walla mbiyen parti Pastef mbo Ousmane Sonko en ƴeewoyto jayde Revue quotidien ɓe garti koye haala kanko Déthié Fall mo ganduɗa tawtoyi omo ganduɗa ko Pastef mbo Ousmane Sonko jayde Revue quotidien waɗi noon namdal holko ɗum woni jogori wonde e batte to banggue dawrugol kanko Déthié Fall kono ɓe garti jamma ko jariñmo Amadou Ba baɗo retiré liste mum to falde ɗo e falde Dakar gam tigui wawde ha joni wadde renforcé Samoussa Kaddu e gardugol Barthélémy Diaz kamɓe takko wallu Sénégal mo tête de l'opposition tête mo liste mo ganduɗa ko Macky Sall jayde témoin ɓe garti koye kanko omo ganduɗa ko Déthié Fall gardiɗo landa PRP tawtoyɗo Ousmane Sonko e lanɗonde mum mo ganduɗa ko Pastef ɓe garti e yiide wonande kanko Déthié Fall hande o saaha o fusi taw ko yaltude e Samoussa Kaddu mo ganduɗa koye balɗe tan faya e campagne électorale kono ɓe garti kamɓe témoin e ɗiɗo sungoji subaɓe dental ganduɗa noon teskama hen omo ganduɗa ko Moustapha Niass omo ganduɗa ko Khalifa Ababacar Sall Idrissa Seck Aminata Mbengue Ndiaye e Malick Gakou ɓe jeeyaka e ɗin sungoji jayde li quotidien ɓe garti koye kanko Déthié Fall mo ganduɗa hanki o holliti laaɓi kay o tawti landa Pastef ɓe garti noon holko ɗum wawi jiminandemo to banggue wonande gurdam makko dawrugol kono ɓe garti kamɓe li quotidien e nden deftere jogorno ne ɓangi nene tawi artata koye alhaali Casamance ɗum ɗon de ne wayno waɗama annulé nden deftere hankkadi latota ko yaltude jayde li quotidien arti hen jayde tribune ɓe garti koye amnesty wondude e forum justiciable kamɓe kala ɓe mbaɗi e rango gam de Bougane Gueye accité heɓa wellitare kono ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa ko tribune omo ganduɗa ko Serigne Moustapha Sy gardiɗo PUR holliti ene jokki ha joni yadude kamɓe ɗoftude Samoussa Kaddu e ɗiɗo sungoji subaɓe dental jayde l'observateur ɓe garti koye Ousmane Sonko to banggue monnaie unique e jabtowol omo ganduɗa ko kayitigi woni président Alassane Ouattara gaddunoɗo hen yande mum e jabtowol wonande ɓe ganduɗa ko kayitigi woni porte parole du gouvernement sénégalais en tawi e jayde l'observateur kono ɓe garti kamɓe l'observateur hakkude omo ganduɗa ko kanko tigui woni oɗo debbo mo ganduɗa ko kay tigui woni dumbonoɗo tawi noon rewi ɗon ko gorko makko kanko Alioune Badara Mbacke kanko ne hanki o fawmo junggo kanko e ɗiɗo ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe o tumda ko kañumen ene jeeya e ɗen caɗele ɗe ganduɗa rewi hakkude makko e debbo makko jayde las ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko ko linoɗo to banggue transhumance politique ɓen yuppitoɓe yoga won landaji kamɓe ɓe jaɓani ɗum kono jayde las arti wonande to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko transhuma en teskaɓe e landa Pastef hanki o ko Déthié Fall mo ganduɗa sini wonande jaadugal mum e kanko omo ganduɗa ko Ousmane Sonko e landa Pastef e ɗiɗo sungoji kono kadi maire mo Rosso Béthio maire mo Nabadji Siwol Abdoulaye Salli Sall ɓe garti e maire mo Tambacounda ɓe kala hande mbaɗi rallier tawti Ousmane Sonko jayde Vox Populi ɓe garti ko e yetno wonande ralliement walla transhumance o mo ganduɗa ko Déthié Fall gardiɗo landa PRP tawtoyɗo Ousmane Sonko kono Amadou Ba mo jamaki jeriñ mo ganduɗa baɗɗo renforcé falde Dakar gomsa bopp e takko wallu Sénégal jayde Walf Quotidien ɓe garti koye kanko Déthié Fall mo ganduɗa hanki o ɗuggitima e coalition Samoussa Kaddu tawti Ousmane Sonko ɓe garti eɗen balɗe tan ko ganduɗa faya koye ɗin campagne électorale en beele kadi ɗum ala batti e coalition Samoussa Kaddu kono ɓe garti kamɓe Walf Quotidien ha joni eko yetno wonande e ɗamɗo ilam ɗam ganduɗa hande oɗo saaha tampini yoga e ɓesguji e wertago leydi Sénégal jayde enquête ɓe garti koye ɗiɗo sungoji to banggue wonande absence omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi gonnoɗo hoorejo leydi Macky Sall e Karim Meïssa Wade ɓe ganduɗa hande o saaha tawtortaki ɗin sungoji ɗi ganduɗa ko suɓaɓe dental holko ɗum kadi addata batte to banggue wonande yoytno ɗo e falde Dakar kono kadi avantage omo ganduɗa ko Ousmane Sonko
ƴeewen jaynde le quotidien ɓe garti koye Barthélémy Dias gartuɗo e koyitno wonande nangugol Bougane Gueye Dany hollidde wonande ko ɗum gueɗe politique kono warti wonande omo ganduɗa ko mawɗo jagorde Ousmane Sonko e yiide ɓesguji leydi Sénégal ganda o saaha jooɗi ko yete ko koye manipulation kono warti wonande to banggue ngakkere golle ko yete ko chômage kanko Barthélémy Dias mo ganduɗa ko tête de liste Sàmm Sa Kàddu janɗo e mawɗo jagorde Ousmane Sonko. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV ko ɗum woni komin noɓinnomo ne kelle gadanɗoɓe ndo jayndeji subaka hande o min dokkon aadi aljuma janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo moon on jarama.